derabe am on jabba ma ha shirya meden ka jawliru hirde banovowa en tammi wondugo der minti sappa e joy e joy gam volvan go en ko larani daraja lewru dulhijja e nonon taskaram lewru laihaji dembo hande en tammi wondugo benanta modibu mentilim do modibu iya usmanu gondo der berniwol tuwala e dembo kudi derabe am abdugo ngam goma tam anko tammi den wondugo hande do dembo min do getta on be lartugo min do weyo Facebook DBS TV official ko dem fu min do getta on be vindango min en tammi hollutugo shiri akanyan de jumbare jamdi sappo jemma yango jamdi sappo e ko dederabe am mi jabbake on ko duudi hande en bolwana hala daraja lewru dulhijja e dembo en bolwana hala taskaram lai haji dembo mi fudagal e jungo am nyamo mi mari modi po ya on jabbama wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mi yetti mon be ewonego mi yetti mon bo be jabbego mi do yelana en fu meden khairu hayen woni fu mi yejjite bo no galaji baba lampullo tiggudo sare do be abdu goma be anmay be kala woni ko be ado fu allah yaru ni so allah wadu barkallo ken barjari summa amin ngita ma ko mi lorto gal jungam nano e mi mari abdu goma assalamu alaikum Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh safa salen hirti jam alhamdulillah noy somri noy duwala man hande bo jam kodum to barka en getti ko duuda en jabbi ko do men tilimdo modibo imam iya usmanu jabba ma boybe warugo hande ha shira meden barkante ha kala altine fu en boyi wondugo be modon min on teskani on kujeji tilimdi be modibo iya bana safa wi on sai on badito tele modon on pama ko yarata en yeso yeso inshallah inshallah abdu goma eta ma ko di derdina be ngatani min hakkilo mi andi bano wowa abdu goma wodi ko taskani en bana kubaruji diga der lesdi cameroon ha yasi lesdi abdu goma hande bo dum ya taskani nam safa sali bana bida en famtinan ummatore meden kubaruji men tilimdi de en taskani be hande fahinta kanjum en jay be regime macdonald en dara kubaru wal me aranol do kangol ko larani wakkati tobo lorti jotta ha duwala be nokuje cameroon par ko bon wi'a cameroon may fu jotta on dungu biete wakkati diyam ko to fu yende kanjum en gi asawere do en gadi tobo maungo ha duwala ha sera fatude imam bona musa di kanjum fatude biyetende makepe misoke andi hato be wadi nyibalo ha babal gal handay himbe fere nyibi ha lawol diyam kanju ayi asawere do de tobo wadi maongo diyam may wari dari ha chaka lawol ha nasti ci e himbeji put fu bana en giata do wala lawol salugo himbeji e bana sare maonde do be parbe goni do wala jipugo ko wadi gan hala be nyibi to handa nyibe go dem fahinta ila e jima di fudi sukki be andi himbeji dudi hewi la be dan wala fere en kan de patule fere be don sakkina to ko be hebi fu ha der kuje labi diyan do kanju wadi kuje bani do wala mai sukki kanju wadi jawra en fatude mai do eunita ummatore fatude mai useni be tiida be la be dan be acce sakkingo ko be hebi fu ha labi diyan do kanju wadata sukka la bidian do dian salata ko ayada nastana himbe dan faddo motaji salata ko kanju en getti so biro meden kudirabe meden seri selane be sege eli kambe o yaliri haton be gadani en kubaruji tilimdi kanju e onitata himbe patule duwala pat be jawre ma be sai be tasko be tiido duwala himbe duudi patule fu himbe diri sai en daro be labe dan tona banido en kisata kuje banino non dun salori ha fatude duwala joba ma kepe misoke asavere do inshallah dedirabe en dari sadirma hala tobo ndiyam ha der falde duwala jawabre en dari bo de sadirmaji dum ummatore gondi ban wakkati rende en gindiyam kade dum wada bononda ha siji ummatoje en dum tokkiti be kubaruji meden nam sefe en tokkita be kubaruji men fa en jaha region dara fahinta kubarol ngol kangol diga wayla lesdi cameroon garwa en jay en dara be macdonald kanjum fudun sali asawere do en kebi tobo fahinta haton go waddi be keni andi to keni wari di do yibba kuje juddo abana en dari ledde mawde do ledde balitoto de kolarani dowdi ha nor garowa kanju wadi haton ay hendu wari be tobo mawgo dun yibbi kuje may fuddo i fere do ido suudi himbe fusi suudi sankiti bana en gido e yelani hayru en getti alla bo be wi heba asar ton hebi nawni be kama asar duda haton ma on nokure jangirde jamia bi tende
lycée classique moderne garowa haton to du wadi haton asawere do andi dudi hewi wakati be bindanno jaraboje mabbe du waddi bonondaji dum faddi janginobe be kebaino be tokkitiri wadugo jarabo mabbe bibbe jangobe kanju wadi dum sali asawere do en gelana be ni hayru be jamu lorto haton heba dum tokkita windugo kujeede hadbe dari do den fahinta andi joni wakati tobo en yonita kala ummatere fu wata kilo do ton to jan on toba be daytina bikko sera ledde be daytina kala ko waddata bonondaji fu hasera heba kuje ma hoyna bani yera Allah wallu lesdi nor heba kujeji ma hoyna bani inshallah summa amina dederabe en dari kubarungul abdugo ma holli en kadi hendu wadi kal jiwal garwa dum wadi bo dum jibbini leddeji e non bo dum wadi bononda ha jangille ajamiya e siji goddi en don tokkiti be kubaruji naam en tokkita fayembe kubarul medon gol fayinta tilingol en jahanma ha yaunde be McDonald en dara ko sali do dum derke en ko dudi heewi andi derke en nastani sa aniji fere foda foda amma do en biya barka sa fe salibanawi ayi bolwo do kanko do wolwa do wasugo luttube ko sobe foda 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 do o wi dun nafataabe kanko o wasmitake inde makko Ibrahima en biya mo barka o wasmitake o wi o nasti sana a jotta don sanya kujeji bana wiata posaji do je wakkoto wada telefonji o hollan posaman ayi an sa fe salio yo nasti sana a o do e unita bo derke luttube bana sobira e makko be accha foda foda do dun nafata be nasta sana ayi ho buhuje bana do je marori o sanya de garta posaji afuti a wata telefon ma be cede mada ayi haya fatude be yata be nyuko be gada kujeji mai ko ya hay dudbe ha mabbe hurtike wolwi ha kamera DBA ya hunde be wi wallahi be tawi hunde ma yahanta ko be be acciti fere ummo ke dandi diga jiha dayka be wari haton fodde ko be sullana sanaa be ekito kude sa be nastani foda foda do kanjum kambe be burto be hore mabbe be tefi kamera be wi be sanji ke jotta kambe waswita ke be accitan kuje mabbe do onita boderke en bana mabbe accita kuje mabbe gane do wonna bi adam de nafata en gettibe ko duuda tokkita banini haji haji par heba foda foda data halesdi men kameru safia sali insha Allah derdirabe en dari der berniwol yaunde bibbe ko bo derke en foda enobe e yarobe ko bo wadobe modde modde en andi boy dum sanje hakkilo mabbe habe nastana wadugo fitinaji ko di dembo en dari wobbe anditi aybeji manjum holli dum nafatabe be don tefa ko yarata be yeso yeso en don tokkiti be kubaruji meden nam safia sali en tokkita be kubaruji meden do on kubaru tilingol der kubaruji meden en be McDonald en dara mo e der mo e wallinde horejo Alhaji Baba dan pullo wadani kautel gonnati bi etengal so de pa on kautel sulani ngal kulani durobe be ko tari bana majunni kurinobe be dabbaji pat kanju wadi asawere do nuldi so de pa nay ujune didi o yerbani kautel so de pa on dara on giyanami wolwantan mi wiyan on ko sali kanju woni wallinde kanju woni dottijo der dotti en o mari bernde wallugo o dalnulado makko biyetedo Jean François habulide makko wi do nulal diga Alhaji Baba dan pullo o yerbina ina e may buna un naggel un nagge karunge marange kusel marange kosambo sa fesali kanju gudali mami fotin wi on o yerbani gomnati gan wallugo yakeji gomnati besdo yaha yeso yeso kanju en dari horejo Alhaji Baba dan pullo kanko don huda be komoy wallinde makko bo don tokkita yaha kodde fu en don giya ha do o hokkina e maydi ballaji haji bananay e mari gobo gure nay halesdi kameru o fuddiri be yahunde tokkitan duwala waran ha do tokkitan kribi yahan e bolova dum patni heba gomnati naftoro ko larani kosambe kusel dum wallito bibbe adam tampube be ko lutti heba yara lesdi me andi horejo lesdi kamero do wi'a fo to Allah jabi yerdi fo de ko 2035 kamero natta emergence kanjo Allah baba don dofta kude bani heba de yaha yeso yeso sa fesa le ngetti dotti jo der dotti en sa fesa li be wallinde makko do insha Allah dedrabe en gi yebre so de pa hebi wallinde dika Alhaji Baba Amadu dan pullo kadi be jaldiri kam jabu ko na'i ko wadata ujune didi der berniwol yaunde kam vallutugo risku lesi Cameroon en don tokkiti be kubaruji meden nam en tokkita be kubaruji meden fa safia sali tilimdi en janjotta daren inderi salindi asawere do imam iya usman yalliri kanko wadi du'a hatun en dari ha julirde sera jangirde gur islami chindo ha fatude newton aeroport dual idaba
be yalliri haton ha sobirabe do ewnadu sobirabe makko gidaado mabbe bi'eteedo honorable Abdul Nasir o hebi tani ko bi'eteedo Hakima Umul Hayri kanju wadi humpiti himbeji mawbe bana limam en jawro en lamlam be yalliri be bi'eten do be hirsi bali Safiya Sali be wadi inderi ni maunugo ko mo nyame yari sei ko dum sali jam en dari babiraw bi ko may bi'eteedo tokora imam ya Usmanu kanko fu un shek Usmanu Buba kanko woni babirawo bi ko man ko dum sali jam be sei be yetti en dari bane horejo l'école islamique Ibrahim Chindo fo yalliri be lamdo fatude bois de saint fu be yalliri be wadi sei mabbe be honorable Abdul Nasir ko mo hoti don sei en getti honorable be jabba matinka ka wadani ummatore do dalila inde rinje wadani tani ko makko en gelana bingel ma hayru be rabudi bondi gasaro en mabbe dun tokkita banini inshallah dun salori ha nyutan europe asawere do suma amina dedirabe en dari inde tilinde de honorable Abdul Nasir wadi ha fattude makko kadi o hebi o tannirawo o wadani mo inde bo ma pindirinde en gide de yaldirbe ha ton alla maunin bingel makko der dina Islam. Amin amin Safiya. Nam Safiya Sali en burto lesdi men barkantere en national lesdi yasi Africa en janha lesdi Haiti. Asabere do lesdi Haiti wadi asar horejo mayri bi etedo Moïse Jovenel o maynama asabere do ha lesdi Haiti kanjo ayi ha ton dudi hewi fitinaji tur wangi ha lesdi man. Turjube fere be anda himbeji fere nasti sare mako balmimo maynama sawere do acci debbo mako be bikko be juri aba o jur lesdi Haiti don woya sawere do ko dudi hewi be don mabboji dergite ko larani horejo mabbe mabbe gidi bo mabbe subi wakati wadi walde timmi o barama asawere do kanju wadi wakilijo arano be majalisaru maundu ardani be lesdi man be wi kambe be don jogiti lesdi mai fodde ko be heba horejo keso ha lesdi Haiti be don tokkiti himbe aynal don darta ko larida horejo wakilijo arano mahabuli de makko wi inshallah be tokkitan be nanga kala gadu be bonondaji mai pat be accata ko goto kiita gomnati no tokkitan be a hebta to be goni be nangi fere ma asawere do fahinta be doni tokkiti nangugo himbe gadu be fitinaji ma da sare makko ha be nasti be warimo enge en ko kabe munyal ha lesdi Haiti law kabe munyal non non yake fere sai daro be tiida heba ta fitinaji nastana be lesdi Allah hoina non non dun salori ha lesdi Haiti asawere do Safiya Sali summa amina derdirabe en dari kadi asa dum lesdi Haiti wadi ardido lesdi ndi barama ha kippano wadungo nen bo debbo mako bal mama don tawi ha sare nyawdi kuban wakati re ndedo dum dalila soinde de e soinde naral wadi turtube nasti hander sare mako en don tokkiti be kubaruji nam sefe zali en tokkita be kubaruwe meden gol ko larani kupa europa ko larani kub europe ko sali asawe jale sawaje tati do be don wada pijilde tamre kosde ha lesde yasi europa kala be lare daneje fu be gieten ko be be nasara en be gadi ko yelwata championnat be biete dum europa hitande ujune nogas andi ujune didi be nogas du wadanno hitande ujune didi be nogas hala bonondaji ko opere coronavirus du wadai du wadi hitande do ujune didi e nogas e go kanju wadi be gadi dum ha lesde fere fere be gadi dum amma lesdi gardi hara gare pijille ma lesde didi e mari Italia be Anglete England amma ha ragare mai Italia hosi hore pijile tamre kosde mai da engimo eko be kebi ha ton be don do seyo kambe lati champion ko bo hore en pijile tamre kosde champion Europa hikado ha lesde nasara en kanju en gadana lesdi Italia barka barka be hebugo mo ere tilimde do en non komna sobiro men gondo ha ton Jerry Jallo mi andi Kenya o don no sei o wali o don no sei min bo andi mi goddo no England to de hunde wadi bani hay jabe on football wala no gatte Allah yara lesdi Italia so eso Safiya Sali summa amina derdirabe en dari fijirde Europa wadande kadi leddi Italy hebi hosugo kofi ban wakati re en de do abugo mam yetti mako duudi nam Safiya Sali mi yetti ma do mi hadi kularane kubaruji mi hebande asawere do inshallah en taskanto fere asawere warande to jam inshallah e jotta bana onon modi bo kubaruji de abugo ma wadde do e wodi ko besdando en sedda do maji alhamdulillah kum besdata don mereta alaji baba nam pullo be tidal mako be wallitigo ummatore e wallitigo leddi Cameroon
wala sefodu wala o jullo kefero wala o do pullo awsaju kala bi leddi pat wala bu jiha kaja jihaji mai pat bo walliti do do dum buri famdu go amen godo itanai ujunere ujune didi hokkado famdi edi dabol bo en yeyno hala inde inde maydo dum kam dum inde am barka wakere honorable dum dirdam o bo biyam usmanu buba alaikum khairukum on goto jangobe kala cameroon fu jangobe ha makka wodi universite be yata jamia umul qura kan kun jangata makka nden bo ko buri haydin go ko buri wodugo o diliri be dereji mapindiji bawo hebi master en master de on o nasti universite aton ah barka nafiran ummatore padum nafiran julbe Allah won ko fami akubaru mai e pi bo alla reenu min haliddi men do reenu hoyno hayti bo be problem ji mabbe to balo do bo Allah waddu khairu suma min on getta ma modibbo ya usman jotta en don no gonten don biya bo en bolwana hala daraja lewru dul hijja e taskaram julde layhaji jotta modibbo mi lototo mi jama on e dume woni daraja julde e nyalde sappo arandeje ha lewru layhaji Safiya sale ya mi hunde kala jullo fu haani yamande andande en ande jomero subhanahu wa ta'ala ndir yide mako ndir yidugo ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam kala wakati fu Allah do waddane min dede kon hebirta en badira Allah e heban barjari duunde to en hisi non de suma en jodi ado en wolino ko wete laylatul qadri laylatul qadri khairun min alf shahr ibada jimmare wore buran ko watta o dubi chapande jirete tati yawgo yeso khair wala mu andi limgal man sita sawal en woli ala mudum lewru nduro bo jomira subhanahu wa ta'ala huniri be nyalo ma jemay be jemma jemay be wakati jemay abdu goma Safiya Sali to goddo mawdo huniri be hunde no hosirtande nande famday Allah wi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wal fajr walayalin ashr washafi wal watr Allah huniri nyalomaaje de nyalomaaje sappo do to en wen wolon daraja maaje en timinta lakin annabi jo meden Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithul Bukhari ibn Abbas waddingol annabi jo walal nyalomaaje buri ha nyalomaaje dunya fu buri teddugo jiyado Allah badira Allah be dewal bana nyalomaaje dedo do be wi sahabo nyam be jamtimo nyalomaaje do wi yani ayyamul ashr nyalle sapporo be mo walal jihad fi sabilillah wala jihad goddo wurta ngam Allah wa yaha kunu annabi jo wimo i wala jihad wadi illa istisna munqati illa sey gorko mo wurti be jawdi mum be hore mum o yahi kunu ngam Allah o saydi be mbari mo jawdi mako wartay on o fotata be nyalomaaje dedo do ha nyalomaaje maydo modi be fotti nyalomaaje may kanje sappoje arande arandeji halewudo buran sappoje ragare ha sumay ha jemma bo ngam laylatul qadri don ha ragare sumay lakin nyalomaaje dunya burde daraja dum nyalomaaje dedo hande bo en don de rendre maaje didabre mitammi abdugoma sumi sumi an bo sumi ayewi yidama bo sumu gwandre nyalomaaje man to goddo sumi maran barjari dundi ko wadde en fudiri be sumaye ngam annabi ju sallallahu alaihi wasallam wi allawi as-sawmu li wa ana ajzi bi sumaye do jey am minon andi no mi yobirta hadise ji duddi waddi do sumugo yidama sumugo na dum farilla nyalomaaje mai nyalomaare wore hande nyalomaaje mai buri teddugo sumay fukoluti farilla ndere arfa nyalomaare arfa ko mo suminde hadisu qadada da radiyallahu an anna wa jami annabi jo nyalomaare mai ko mo sumi nyalomaare arfa
Allah do yafa mu hitande salinde be hitande warore annabi joyi afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir wa afdalu du'a du'a yawm arfa du'a bunyande arfa mustajaba nyalo mare may wonen hosi alkawal in riwan allah ta nare suratul araf Allah wolwi hala ayaji nyalo mare may en fote en limta boddi ko woni hande lewru se ko mo futida tidal manu atidi di foti dai en tore jomiro Allah subhanahu wa ta'ala jaban min mi do wi'a bo himbe himbe to in bani may wadi wallahi en tiide en huwe ngam en anda mawrido toan min en do yedbe malabbo en mayi wakati bo baniro julo wa habdan dede ko wawi allawi walladhina jahadu fina lana hadiyannahum subulana wa inna lana ma'al muhsinin ko moy tiidi ala wal allah o do habda huwa ngam o heban barjari allah bo wadanan mum barjari mo hebandi naam naam ngata ma man safi sali du da ala ju ko wonan kay wala bismillah man ala insha Allah tokitan ni shiri amen safi sali amen jotta imam fahimi lortoto mi jamo e kude de hani huwe go der nyal de may kure duude jendo huwado fu kanyum do nyalde may barka do nyalde man do daawa jonto hendo andi Allah andi himbe ujune no do nana lara men lara wana be anda Allah fa zakkir fa inna dhikra tanful mu'minin en siftinire ngam siftinir go nafan mu'minijo jonda mo deron no me yijiti safiya siftiniriam na nafatam an boron hunde ay jiti siftinir goon nyalo maaje de kam goddo habda o suma to waway bo julu gomi andi on don be julude ha DBS ha asare ma bo don ta wakati dadama a julla ferema ngam to juli be jamaara do mari bar jari no gas e jeewi no gas e jeedidi e nonun sadaka Usaymin wi man anfaqa dirhaman fi awaakhir ramadan wa man anfaqa dirhaman fi awaili shahril hajj hal yastawiyan wa yumhuki sadaka sede dirham gotel ha sapore ragare sumay be mu hokki jonda moy buri daraja be fotti mu hokki jonta daraja buri der sumay den kam sadaka ko tokki sadaka bo silatul rahim leon mabo a enda dum anka kala mbodir ka pat a wawi fu wada lakin allawi wa yadhkurullah fi ayamin ma'dudat in siftori allah usini yafida mi wono sedda wari ha da bukhari we sabu en teddube dido be ininde mabbe abdullah ibn umar wa abu hurayra yakhrujani be wurta ila suqi hedi lumo be wi allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu iga jemma le wurundu dari kanjon buli wala wi atanu sinato dum ba osudu ado yaha ado jodi kanjon buri ha zikri wa yadhkurullah fi ayami ma'dudat denden yalo maji lay julde debbo to wari kala ba o julugo fu on wadan dum ba kinyalde tati naam to voɗi on gettama imam e dembo mi jama on e nyalo maji noy hani goddo sumo der wakati ma alhamdulillah mitam abdugo ma wiro suma e gago reaji na yabre la tay farilla lakin bi adama konde do eutan tunani hunde wonde do to mar imanaku o tidan o huwa ngam o anda hitande warore tawan mona tawatamo denden sumayro bo du'a mustajaba addu'a usami mustajaba amari hajiji walana ala wala hajina in pat in tura aljanna in multayite in tura allah hoynana min dunya min hukume jode jam ado sumi do bo sumay do bar jari mai allah tan andi sumay don ton jangugo qur'anu don ton ummugo jemma nafa don ton wadugo zikri do don ton kude de andi ibada pat ko do renta bo bolle kallude e toyande ngam allah wurtini lebbi nay lebbi mai kanjiro kormintedi hande lebbi hor min teddi do lewru nduro don hara gar hitande hande mar wallahu fala tazlimu tata toye ko e mon tata toye goddo
ko goddo wadi geddal ha nyalo maji deedo ha nder lewru nduro do sowane nonon ibada bo do sowane naam to fodi imam on gettama abdugo mami andi wodi naam save sali fode ko imam si to sedda o yara shayi en jahemma jotta nane bollide modibo do temusa tilimdo o famdina en sedda ko larani de lewru may ko gadeten ko larani telemen bismillah reji jottaro jani fuddi wargo min habbotirno be mabbe min habbanno amma chukle dadi da bole wuri jibo do wara wato daga wajamema wajamata ma do daga ta ko de ko dag wato masala man timmuka o modi bo maka e wala jotta kan min jose min kora dum haram haram maudunun ngam yi jabani yeso himbe wato zamanuru wietendu ndu Allah horminno lewru hormantendu wietendu lewru layhajiro kayru kam be do kabbi amabe kam kayru kate ga habata fi amaru hatta de garan dum balindol bidin kewol ta ardin diyam diyam na hisata dum de gawo to angi ardura ta ichaki to ta ataki tini bona ndu bawo mara layha sala ke bona diyam kan bawo ngam tare de non amma ni be ka jur dum der julbe sakuran be gure seralo yasi do der labe wala no be kaddira te galle lewru layhaji kada yi Allahu jalla jalal bana nabi jowi ko moy haddi bunde haddernde mudum o tukti do mare Allah ceno sey jarri bo mare kambe kabbu do dum do to be kabbi tegal der lewru man bo sey masi bo ngara tegal man non nane ma Allah ceno min kabi don do numan ton yam to anumi goddum warane goddum tan mi kallu bo bismillah de lewru man be ngadi ndu sharru wa nasu ji mabedo habbu be tele der don fu kany bo ngiya masi bo jiron amma Allah ceno ka wadaydo awala hujjan mallum jobe jame biya be okay e ginengal koregal ba wala ha ha ba wala ha gobo be cendi gebe didi goddo wiya ko der lewru lehaji bo amara jiyam ka wati bawo biya mo kay na jiyam don sendu sendu timma to do kimmi fu dambiya biya mo ndu yabo kany bo jiyam don hara gare mudu ngabe bisa fo ir kay woni arandu jiyam don gare yeso kadi bo wala ban ko an kar joda non ngam jiyam malla gal bawo malla gal yeso ngam ta banya haram mawdo kay woni goor wala bisa fo ji ragare sa fo ji man jiyam don hamuru to abiyan kama galdo a hunno den kam yeso mada malla bo bawo mada den kam wala de kise daruda den kam tongu go zamanuru be harmin go bayimbe den gatta en dala de ledo man nokure bo wala ne biata wayinere kaza watta ta musimara dalila o shere yin kewol dede ko pamden hako sali bon derda be en alorto ake abdu ko mami andi wodi ko yama namen getti do te musa modi botilim do nani ko wazi en ko larani kuje de ima wiata en ko hanni gaden de lewru barkantero lewru lay haji ama himbe fere bi um habata te gam min besdo wono mi watta imam alhamdulillah modi bo amin o barkantejo docteur musa suleiman wallahi mi tamaino mi tawan mwado wolu amma min yewtidi bawo julugo asiriyo go mi arti mo mi yewtidi be makko min bolwidi fodde kawa alfuna eh gam hande o be yerbani min do diga ton ma yewtidi be makko naam dododo Allah juttin be balle amin Allah hokku be sembe no be joni raddo lawol amin kambe on hanani nokkuje do be arabe joda be jangi be andube min mi filo mi wari ni fukarado am ni fukaraju ma do habda kan so se to deede ko wido kabbe be don no habbide lakini be fere bo anda amma burna fu be do habbide to lewru sumay wadi lewru lay hadari ah bata de banta tegal to habini wato ngal wodey ngal dum bid'a wa kullu bid'atin dalal wa kullu dalalatin finnari wodey en daye dum kala ko en tawi be wi men wodey fu en wara mizan Allah on wiina annabi jo wiina en tawi dum ha defte men na to en tawai dum kala boda fu annabi jo wi min bodata ko moy mbodi mala bodi ni wala tahidi ummatore am Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo ta himbe jilla fina tawa be dina dum hawratake safa sali en tokkitani insha Allah dembo jotta imam mi lorto to fami jamon e dume hani innu dayto del lewru mai fobo der wakati man bi adama jamanu mako fu o deta ko Allah hadi nan ko Allah harmini wodi goddum fere dum kala dum goddum fere bo dum gaya dum lakin wodi nokkuje e wakkatiji mardi daraja to bi adama huwi kugal Allah suwana mum barjari dundi nokkuje may mari daraja ban annabi jomeni wala nyalo maje mari daraja Allah yidi
nana Safiya Sali wala ibada Abdu Goma wala ibada bana nyalo majeredo kala ibada mafu wala huwaka mbarjari maiji anumata nunun gedalbu sako toyande toyande jenu mari hande jaman mendu buli tulugo toyande fu toyande nyoyire inde yimbe tabitir gode foji me ko moydu mari aybe goddo acca aybe oren wadda aybe goddo do indaye kala ko alati ni haram nyamugo haram wad fagitir go haram kala ko andi haramun fundre lewrudo to goddo wadi fotata be lebbi salidi masibo man be geddal may dudan naban libinani imam amedes da biata mon wodi modi bojo fere be jamti mu hadisol mitamma bo ya alana mejiti o wi kanko kandre lewru ndudo do fudam le nyalle do fota wolwa ngata wolwa be modi be do wiya to wolde do wolde to dum sardi na'am jende ma bo dum kangeri na'am afami ko wina sardi be kangeri te buri kangeri kangeri donc to a jedi wolde julle kam hande lewru ndu kam imawru sinna Allah imawru janga Qur'anu imawru huwa kwen huwa tado umram bodir ka hada halende wolu ala dina malabuku galma kon en ache wallahi enen kam burna ko nyamata kude men en marata nder problem nyande dangal fu gila wa gala wayne wi wayne tufi benga yandiji do himbe daya do kanjum imammi yama on seda mi andi himbe tammi yamugo en jotta don on bolowa en don bolowana nyalade sappo arane ko mbiyata do kada dum ka on der nyalade sappo do na ko bo on lewru may fu hitande duniya ko jodi da julodo a be mayo innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun na'am Allah do mari hadande mudum ko Allah wi haramun do to ayayi ayayi mendi ya pullo ne adulti nay be bari na be goto donti wona warta tan pullo jabata wiya to jota kam to ayari ya yi jido de dura hadande nda do bukada dum dum gene mbala konna ginga watani nga memana to be yima Allah wi hunde do taytunde tan ta badda ma ta baddu ngam hunde ndende haramun do dayunde amma dalle nduro ro a gewti himbe be do wi'a ay umbalde sappo do tan to de ha nyande julde ni sali kuje fu timmi lorto babana suma to timmi ni bonondaji Allah hoyna tan to imam ha en jansi to fa en seda en dara nana bollide himbeji be modon ha jaldirbe inderi hakima do ha fatude Newton aeroport bismillah feji min jaldiri ha inderi hande Allah wad baraka Allah wad khairu bingel goda nyama der khairu Allah ce no mawnin gel der jam Allah ce ngel wad ngel barkanteel Allah onoto inde mako min jetti baba mako bo min jetti mama mako bo biete do senateur Abdul Nasir alhamdulillah min jetti me warbe fu yaldirbe ha do man be kima yaldir go fu min jetti nono bo min jetti DBS ene ka ce shukuru e ngetta Allah hawru bo yimbe banni e de ko der kawo meden wadi do kanko non en gayanta duwa Allah barkidin esdu yeso yeso barkidin ngel meden taliraw meden communicant bi an janiraw Allah barkidin an on man on monsieur le député min gayanta duwa Allah ko jode jamales min tamaru Allah yar islam yeso Allah tabtuno ke andal barkan tewal Allah hokken talawato wado be kugal khair fu yeso bibe min seli seli Allah wato be do lawo Allah sayyidina muhammadin fatihil ma ngol wal khatmil ma sabaqna asr al haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim Alhamdulillah mo wala bo Allah hokkudo jawmirawo ko inen en dunya meden be lahira meden Allah soddi masibodi Allah renan en wuro meden Cameroon bo dina islam dum gesa ta remi Allah bini ma ga horema to a acci ka suki gene bo ga horema diga dunya do en do ngiadum
Allah handuen Allah cendo handuen Allah Allah ko moy Allah ko moy jomiraa hoynan ko moy min getti yimbe be yandir ko ha inderi handa sare honorable Abdel Nasir majesté Riyad City Hayaza min indi bingel bo Hakima Ummul Khairi min getti yimbe yandir be ha inderi man fuda ga modi be lamlam be yimbe fattude fat min getti be ketto jeman kadi ngala kakaaji inde jallirro fu min getti dum moy bayaldir ko bo min jafake dum am pechement wadi on min andi imbe man be patbe ngidi waro ngam be kebayno be ngara be garda tan ande bodo bodo jawmirawo men hawri ha inderi tanirawo president CGN Alhaji Abdul Nasser min gari min wadi inderi Hakima inderi mo sadi do jam alhamdulillah dum wadi ummatore wadi bosse yo sosai wala ko dum sadi do jam wala ko min patte min biya sey Allah besdu endam Allah besdu narral Allah besdu barka Allah taala bo mawnin gel dañangel bo hakkude baba e dada Allah taala yaftin gel sunna nabi jabe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amin Allah taala bo barkudo no biddeji men dañanobe amin bidde men robe Allah taala fondube be tede barkanteje bidde men worbe Allah taala famnube ecole be arabiya fo Allah taala fondube be sanaaji barkanteji enen o sanaaji men Allah taala barkudo no jam e jonde jam der lesdi men Allah taala tabutuno dede sonno koy nonani kina der lesdi men der lesdi kedrabe Allah taala basku wa min kulli ma saltana karabana a ta nabala amin summa amina en getti yaldirbe ha inderi biyetedo Hakima Allah maunin mo abdugo mami andi e naam anani be bolu be timmini wala ko biyete en bolwino do mon en ginno nana be besdana en seddata en getti be ko duda Allah maunin bi ngel do naam jotta en tokkitan ko larani jonde men jeyamugo imam dume haani goddo layho moybo layhoto alhamdulillah layhari do munde sunna be fere wi sunna mu akada amma sabama mas malikiya dum sunna satuka na'am be fere bo wi dum wajibi ngam Allah fa salli li rabbika wanhar lohu ko layete wakati wala dum kujena ya dabbaji dabbaji bahima be wiata dabbaji guru masalan ngeloba na'am to aidi bo gelodi noy buri nagge to aidi bo nayi na'am mbalu toydu bo bali bewa toydu bo bey dum naytan yeah. On lay hete toy buri bu wala hugo may daraja kulati masaba malikiya e masaba ahmad ibn hanbal wobe fere be wingelo ba buri ngam buri kusel ha masaba malikiya mbala buri gordiri gam kanjon annabi ibrahim sotiri isma'il alayhi salatu wassalam e kanjon boni hadiya den kam do kanjon lay hete den kala ko wari bo pat wala sharia do annabi jo menon waddata ndaka ngelo ba may nga dubi non hani lay ha ajamaya mi jamti kanjon mi wi hala en diwi ma hala moy on himbe fere wi sa jawdo makka tan lay hoto wa en dolora ko do to lati o nyufi do na'am o balige o julloni to wodi yake o layhan annabi sallallahu alaihi wasallam wi men ko moy on mari yake den dingare mako hadi mo layhugo tata o bada masallare nyande julde be men o jodo mabba sudu mako kanko wona fere mako na'am den kam layhugo man do wala ko buri teddugo mari daraja nyande julde bana iam bi adama hirsata do annabi sallallahu alaihi wasallam wi fatima fannu be ay resila bi a hirsa iam man jidam wurtata ni do fodde ko dam timma do alla yafi junubaji ma pat nena la do kam bar jari kala sufu wollo fu bar jari de sappo mallanu allah alamu sufu mana bandu don ko allah kata awiyata goddo to wala debbo layhata no. Tammi an alayhan safiya no. Abdulayhan
wala gorko wala wala debbo to wala gorko wala hata gorko to wala debbo wala hata do kam kuje on de wala islama to goddo wodi debbo bo to wala no lahi rasoyo nasta nyamale ko bu Allah hadi wonde palla yukallifu Allahu nafsan illa wusa goddo habda ko habdata fu wala yari mum wadan gam Allah ta wadan gam duke to wadan gam Allah gam heba fattude be lara bala mako yottinga haaje do de robe mako lara bikko mako baba min lehi kaja do wela mo Allah jabata Allah annabi inna ma akhafu ma khafu alaikum ashirkul asghar ma huwa ya ar-riya wi gwadudu go hunde ngam be wi'e do wodai hada baji mai bo Allah wadi di joyido Allah wadi min konde ngelo bado hosugo dubi jowi yahugo yeso na'am nagge to ngesiki dubi didi yahugo yeso mbewa nga hebina ndubu ngado dilla yeso Allah hoyna ni min ha baliya masaba malikiya mbala libbi jego yeso ha masaba ji goddi fere bo be wi mbala mai fu ngamara ndubu yeso lakin abdu goma hebugo mbala ma pindiwa a wada ngam Allah buran nyande ma hokugo sadaka cede ko adugo wonde fere na'am on getama e manani tokkita ko waddata muskila nyande julde ma jotta goddo foti hokkata na julde kusel lay hajina Allah wi la yan hakum masotul muntahi gal himbe do wolwa dum masitina hokkata tan juldo to a defi do a hokka annabi jo sallallahu alaihi wasallam ita du'a ta abbu on yedo tira heba on yido tira Allah wi ha qur'anu Allah hadai min ben tana julbe be toyata min en habdata be mabbe wala problem en wodina be en wadana be boddum be adilaku den ka hania hokka kambe bona be wi'ama bon fete de mutongna na'am wodi le difere be fere wato ima ta jabu wukai do kafure na'am wodi le difere masalan min yewti dino be wodi mo wari haado anda gaj sayir o wi ha sayir do hakke wayi go julbe ko ben bon fete do be ta be ta jabu to enen haado en tawi en do narri be mabbe baddi mama hokku gobe do fodan be nastan re islam man na'am imam ngetta ma en ko sa Nigeria do fudi yewnugo assalamu alaikum Nigeria wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ma goma hommi ma mi jabi mi yetti diga state to e daga Kaduna Nigeria bawro on hilata alaji bawro on jabbama on nani horewol gewta min be Modibo iya Usmanu dumo bezdanta min salle lalle min nani so femi ni wodi jama ngiyamata bismillah ni lehi do kam nemi sendirta ku senfai inshallah o jaban on jottani wati hakilo lalle ni de to a hom na kunde bodogo to safe sali onani bismillah Modibo no sendirta ku sel alhamdulillah ku sel ma be wala gibe tati na'am yebre wore je defu go do nyama na'am gotel bo hokkugo sadaka gotel bo sahu amma Modibo do fotti ko awadi ngel fuma gel hasare abdubi ko ma dudi on nyami dagi wala aybe kom mala bawki ngel fusa daka dagi lakin yidama kirsudo do o mema ko silma ko nyama na'am on getama imam ko dudi minumi goddo men bawro jabbe nani jawabu makko assalamu alaikum alaikum salam ayirti jamno sombri alhamdulillah mabezantamin ajamo jamo kolomba na gida jamandu boddum jamni da maman nam dum mabezantamin jambe kodume jamni towa a ko galmando na voice sai to use ko towa ran na Modibo bo wadon nana seko ngettima diga gider diga gide ayetama oh sanne na min to kite hede membe imam ya Usmanu foto e on amin ko bon acana min bollide do whatsapp ko bon nastawayo amin GBS TV official facebook on dara amin jotta inshallah safi asalen to kite jotta mi jaman imam do eje to handi de lewrudo to eje je buri handu gwandor lewrudo kam diga lewru may do dara do allahumma illa bil amni wal imani was salam to lewru dara annabi ju wadan banni
lakin du'a mustajaba hanu kuje mar'e daraja yalo maje mar'e daraja jikri toy buri wodugo jikri mai Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamdu du'a boji atorifu sirtu atorana orema aljanna atorana sarojima atorana bibbe ma atorana leddi ma atorana min futaye jita wanda du'a insha Allah imam yon da jamul fere tilimgol goddo on jami o wi noy hala hikka hijju wala duudi heewi himbe taski kebe don be dala be yahno hijju hikka bo hijju wala ha lesde fere tubana ene ha Cameroon noy hani be wada be dala man da on wolwi hala sadaqa alhamdulillah mi yata wodi ami wolata fere lakin annabi sallallahu alaihi wasallam wi no men to amari jawdi do aya wala wa hijja imma lawol mabban imma goddo timiran jawdi mai timmanama ko malla bu o mayan malla o nyawan de dum pan majum be dum mai no lawol mabban do wadan banni min minumai babira be men numai mama men numai alawari fe indum banni yo laro to goddo wawi to kanko mari cede man o yayi hijji o foti o hokka de fi sabilillahi atalakain abdullahi ibn mubarak woronno hidilla hijju o yego jippiya wuro jemma o laari goddo wari ha jiddere do subta gettode badde nde o ya o tokki dum fajiro tew dum bi atimen o wosi sede jakka o hijjuma ko fokki lakin en wi'an goto li afeda kala mur annyamu do laabi ko be yobinno mo yaa o hijja o heba yo hijjiyama Allahu jalla wa ala wadana mo to mayo hijjay mai Allah wadi bano hijjinga anniyama ko labi innamal a'malu binniyat naam do misali boddo mi andi be nani assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh no inde alaji diga toybo alaji abubakar dambo ha meganga on jabbama alaji abubakar ni ngetti on be e onugo ni hofni ni ma abdu ko ma ni hofni moddi boyina mi hofni ingel de bobo safia sali moddi boyina mi wairi ma seta e no wero tivi na hande igen sebiri be ya isa su prefe bateu ndom di wakati ade saudia to use komon wodi ko nyamata wodi ko mi nyamata e de ya la hijumando naam Onde tinha haka kama como de boa essa tela cara. Na essa tá de um NCD marbe ka se no gas ler ka se temer. E me de modo boa essa de rua za be de el ko be bai de si judo. Essa ka tela cara. Essa ka tampuve. Isso na de bali. Naam. On getama diga meganga igabe mabaila bi min don no wi'a yimbe yahobe umra de weti fu de go don no yaada umra tum yogo umra may ndi itande wadi fu mi tappa dane wallahi min kwitale kajamre umra do won wi'ay wodai lakin cede de ayirta umra ha nokkuje godde fere do wallahi ndre leyol goddo billaji don kwadan gollehol mu be itti yogo umra may tokka yogo do min kabdu laara wadan go be buri en andi bo kitale do bo hijju wala teede hijju wala do ko do mari maydo wallita talaka en da on julde lay haji bali don so de gade sadaka salamu alaikum alaikum assalam laji mana jabbama mi tabi abdul goma no hirti yam ha maton jamni no mogom Alhamdulillah. To useko min don do horeul gewti amin hala taskara julde la haji. Weyo alaji mana mogon don billa sedda en gettimo ko duda be on wokala ko de fusa fe salimi andi wodi ko en tokkitata galma. Insha Allah Abdu Goma en tokkita be jamugo Imam Iya e dum e gida dum julde la haji. Alhamdulillah. Nyalade julde ko yidama. Naam. Amaran dabba bonga. A yilo tanganga laba. Annabi jowi ko moy on mari anniya o lay han igato lewru dari o helnyata o labata late haram kayadu fajiri julde bo an man to awala estoma an be hore maru to lay han hania accha seto ay alayhi awara den ayama lay harimada wodi ko mbata wore alaj abdu goma welnugo labi
hasaka dabbaji mai modi be bi wodai mallabu wadda bali duddi darna hosan balanga do do hirsa di ado lara do wodai bi adama boto wari hirsugo bo hoina o welna labi mako bo bismillah allahu akbar allahumma hada minka wa kaida o janga do e jema o hirsa be koydum to hirsi yeso nyalo julde wala Allah jabai nyalawmaji kirsugo may nyande julde tokkinde tokkinde anyalle tati foir salamu alaikum ngetta ma imam salamu alaikum naam dumoy diga tue ay magaro diga jere diga jiga jere ajabama dumay be zantamin do ko midi jamugo bismillah bismillah hamay toka bapol may kami bayrayna bilay hay ala bayraji imam alhamdulillah bayrari do larani sumay on amma na be wima to am baye alaihan iga fajiri on ta anyama alaiha lakin allah alamu mi anda on bigo kay ma on gettama ko ludi sa fe salimi andi wakati don dogga be mo wodi be homnanta en sedda ko bo janga patakeji gal weyo facebook mi andi be do windana en les inshallah facebook meden ko ma en don kofna diga aliyu jeri jallo windano be en ko en ke baye jango to gode de ko be bindani en kanko bingel lesdi senegal don tay haliddi italy en gettimo ko duudi nden bo en getta e mamudu aliyu ba diga senegal en getti be ko duudi windano be en aliyu ba be fu modon on getta ma ko duudi abdu ko ma andi sai asavere barande dutbe en jangida de reji mai safa saliya en hosa mogom o yidi o eunita en wadi ko jamata modibo mogom bismillah bismillah abrisako naam min ombol wahala taskara julde lai haji be imam ya usmanu ahirsan bali noy a jamata imam na naam iba bali noy a halai hoto bali na oh ye am gotin Naam en gettima ko duda mogom diga lesdi nor en gettima ko duda safa salimi ande en gari ra gara jonde meden bismillah inshallah wa dugo mande bo en siftoro kadi jewno ben fu be en keba hosugo yafo ande jamba mabbe be yafo gamin ande fota en tajana imam iya volde mako gam dokita gam famtingo ummatore imam jotta mi yama on bodi demo don ragare je kan ragare ko mi wolo atakam mi do wasa en fu en huli Allah naam en ande bo en mayobe en anda bo itande fere waran tawamen koni wakati banni tawimen inde tira dum jomirawo yettugo non be hunduko ro fu yettugo be en dara en huwa kude labde en wurano Allah wi e annabi sallallahu alaihi wasallam wi ta inna sakujeji bidia hunde ne anda ka wara edida bol boyn wol way ha kuje hirsete may do dabbaji may do mari aybeji nay aybeji nay do kadaado masalan indo mari wakati mi wol wadum be jawal ta mbala ndabba wanga do laa laire maga do wangi masalan ta anga nofru malla ngado mari ha bandum maga iyam ko nandi be banni wakati wala insha Allah ni muru am do wurta ha do mi temmi on hokka bawo do ma on bolwan sedda fayn ha on wazan hi bolwan sedda to mo salamba mo haton yam tammi boni yotto yetta monon fumodon yetti safiya mi yetti abdu goma Allah wadan men barka amen ade ko mi wol weto ko mi wofi Allah yafam to ko mi hebi balokko en barjari imam on gettama safa salimi mami jabbita himbe men mi don homna kawtal ardani be sodel ko be yalliri ha nokkuje norbana mokolo yalliri miskin be yalliri marwa do taskara so del ko to jamba o julde o di seyongo be tamiyogo wadugo hanno kuyi mi ewni do en komnibe kanko lati do alaji nu sai samarwa alaji adamu dan juma be alaji ali baba di ganorbe ko do kubaruji me awal muhammadu mi andi be don do lawol wartugo mi andi be gadani en kubaruji tilimdi insha Allah sawere warande en kollan ko wadi may fu dembo en gadi en kebi lamu mangu fan ha lamorde nor en kebi mo Allah bangre dare makko alaji isa ciroma wartira o laminama lamu kesum fay o warti ciroma faada lamu nor en gettima ko do Allah yara lamu nor yeso yeso safa sali e komni kala darube en fu sa sawere warande to jam inshallah summa amin abdugo mami yetti mami yetti modibo ya derdirabe ono ma on gettama ko duudi hande do kaade tembe shiri amin ka jawliru hirde mi faawn se asavere warande to jam on jaharama